Assalamu alaikum laddi Nigeria. Sanda baragi mogo da yammi yottike. Haba feshare yo ko galan tano yo ai an do ta fami ai laral nyiwa illaral nyiwa to nyannan kemmi gadumi sa amagga inga dani kemmi tideymi bawo gon ko kan dama kusen gelmin gaddodo don na mi wartoy taw Allah fade woni mi wala he tuntin dayan gwamna o mede mo hulbe Bauchi Bala Muhammad ba to anani kawai a dai yidi dai mo ina wodi mo ina be jiba a andi fi dum sai a hankali kama ne mo inki jiba kai hakku kauran wali on don to kauran Bauchi na kauran wali to aya nani ma inde makko nden de jodaki to honduko yo annande watande jododo ma tuna na kirki wanna e hulbe jodo hanko to no yidi wadan hanko na bi leydi sharon gel aduna leydi di gara ko ba kowa no metay do makko anana ko min der ay gwamna Bauchi kan wurtinanta hulbe burti do wurtinki burti hallami o darni amma banye dum bida a pullo ma na piki warki wadanta ba to feshare mi so'oto to wodi wondu hurdu nan mi taƴoyi hurdu idu taɓoɗate na to kanjum gimmi joni mi haɓa mi yaha mi to mi hukkitanake ndu to sai min keɓano min gadi to ɗum ɗon joni da noddo wayde ummeta mindu bimidu kawran Bauchi ndu an anani ittaɗo barka way kawran Bauchi o huɗata ittaɗo barka way kawran Bauchi o huɗata